mi suusa balel beyi mi suusa beyel baali mi suusa dombel ulludi mi suusa dawngel boyaji gam gido jaadido gaño won gilli mum kolnaaki mi suusa gorko rewbe mi suusa debbo worbe mi suusa julde kefeero mi suusa kefeere julbe gam jalobe fowbe ko hen warobe jaltata taw ciudaaki mi suusa capatel fulbe mi suusa pulel safalbe mi suusa labdo tunudo mi suusa ngatoru no ngurata mi suusa gesel siro yombino malal ari mi suusa neddo baado no maño ko haala fof nangito no gaño dewdo e leñel mum ena waña on so jigino fetel bandiraabe mum gaña mi suusa jojo kangado kono kadi mi suusa kangado jojo mi suusa gando majjudo mi suusa gurdo maydo bandam en yo gardido yeeco caggal mum ko min tan foti haalde heddibe cikkode so lamdo wayino gudo joni jude ardetaake heedetaake caggal wiya kadi oto cawndo de wata den tuureji bieden oto bitte nyande fof ko en wiyabe doge boya ka kadi be biya en dartode don be ngulla e men be biya en duttode be nanna en e nder dundi be biya en pade men orte genjiwa en be biya en kadi oto kutte ete oto goytode be biya en murtode nan mure muude kono jaabe e nyippede on kebata ete oto daminode nyande fof ko en wiyabe njumri ari jabbode porten goddi daminoden e mabbe be biya en kaaktoden be biya en oto lobbode gondi mon giwi wana en baasi kaakte en kebani njumri so en kaali biyeden mubode dum de wontani en tuubo horde so woni ndiwor bane wana dojjor ndeka so poddon gujakane yo ngoppide ene hal mumen bandam en won ko jimi e leydi mendi mi faamani nyande kala ko waylare nde waxlani laamido fof itte wiye fewnani nyande kala ko en haalanaabe ko gongdani nyande kala be ciosa be ngaada ko wodani haalaaji di kewi kono haydara gasani yo taw wana gardinden ko be timmani bandam en so ngendi yankobe gongdani so aldube ngendi fewani so lambe ngendi lundani ndin ngendi bantare mum weebani ko wonno nyaldi disnodiral e gostodiral mijoji yo taw wontani nyaldi mododiral mijoji so yidi mi fele so yidi mi hele so yidi mi felle kono mi jabani ngendi am jale ngam on mo yida ngendi mum nundani bandam en ngalu leydi yo naftire lesdi tawa en gujjani faggudu ndu ko renda goto jeyani so tawi laamido kala yette min mi yettani so tawi gardido kala fobbane min mi fobbani kelle e kuljinaali am di min jeydum ko pewnudo mo bonnani so wonti lesdi kaldo kala huno ko mum fuse won ko fewani so tawi kaldo gonga kala talle jaale so welama genale wale kono hadata o gonga haale bandam en yo bawdi fenande tirte yo boggi nguykaji pirte yo gongaji leydi irte yo wutteji jamfa nyirte bandam en e leydi ndi woni hen ko harbe ha burtine ene ngoja bele ene ndola be ene kocindo bele danya ko ene ngola be ene komi pucci e golodi moli ene pola be ngala hay gertogal saka bota ba ene fola so hettere bittama e nafki ene hani nyola danjo ciiba ene hani damino mola bandam en mo jakki kaaje dakkudi borto nyiije cola so dadi gonti buruti endam hula so longe gonti denge ena hani goddi njula bandam en ena hani fenandi fukke kala joldi ngendi cukke mo hoolaka kala dukke mo wi ene moda holsere lukke bandam en mo moyti e nibbere sikke mo felliti wonde bir dikke kono non mo nanni jungo mum e dande hende bitte